Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattan joɗaɗo ka yettina ɗon ko sifa e kele gaden jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. Talata sappo e jeegom lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kele gaɗen e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jaynde Rewmi quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye alhaali gartirgol Madiambal Diagne ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonde hoore alhaali o joni wonti polémique to banggue laamu to hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɗum ko caggal nde jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal jabti on ɗon biyeteɗo Christine Vegas mo ganduɗa kañum woni ambassadrice leydi France ɗo e nder leydi ndi hono no wiiri jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde Rewmi quotidien ƴeewoyen jaynde source a kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye Farba Ngom l'honorable député maire de la commune des Agnam mo ganduɗa kay hettama ñalawma hanki o toon to pôle judiciaire financière hono no mbiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti on ɗon confiance de la défense hono no ɓe mbiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e kettogol mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ñalawma hanki o kamɓe musidɓe janiyankoɓe jaynde ganduɗa kañum woni jaynde source a koye on saaha noon jaynde ɓe ganduɗa kañum woni jaynde l'évidence wi aha kay wonko gandumi e ngol ɗon kettogol mo ganduɗa kay hettama ɗum Farba Ngom le maire de la commune des Agnam ɓe mbi noon o ari koye ambulance ɗum ɗon caggal nde ummi toon to pavillon spécial kono ne kadi caggal nde o hetta o gayni o ruttitima toon to pavillon spécial hono no wiiri jaynde kono ɓe mbi hunde nde ine yurmini kadi ine habni woni saraji omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom o maire de la commune des Agnam ɓe kollitino wonde kay ko yimɓe hewɓe garno waddemo soutenir toon to Danomal mo ganduɗa kay kañum woni pôle judiciaire financière hono no wiiri jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde l'évidence jaynde l'informé kañum ne arti hen ɓe mbitande ko auditionné mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom mo ganduɗa kay ko kañum woni maire de la commune des Agnam hettama toon to ganduɗa kay kañum woni to pôle judiciaire financière hono no ɓe mbiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni konnguli goto hujjuki nandoɓe e Farba Ngom ine tawe e jaynde nde omo ganduɗa kañum woni maître Cissé ɓe ganduɗa kay suuti konngol warti ko yuti alhaali e kettogol mo ganduɗa ko Farba Ngom ɓe garti noon kam musidɓe janiyankoɓe mbitande kanko Farba Ngom o ari koye ambulance ha o yetti toon to ganduɗa kay kañum woni kañum woni toon to pôle judiciaire financière hono no wiiri e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde l'informé ko ɗum ko ɓe garti e Assane Thiaw mo ganduɗa kay caggal nde nodda e kebbu guendijo mo leydi Sénégal ñalawma hanki o walla mbine kikiɗe hanki o kanko Assane Diaw ko gagnande tigui o wottidi e yaltirde toon to club makko mo ganduɗa kay kañum woni koma ko ɗum je sababu noon omo ganduɗa kañum woni keppu guendijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw kam e Cesc Fabregas kebla on ɗon keppu makko mo nenen beddodira konnguli hono no wiiri jaynde ganduɗa kay ko kañum woni jaynde wiyetede jaynde l'informé ƴeewoyen jaynde Tribune quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye ɗen cekdele kam e mettede ganduɗa kay ene wondi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe e nder leydi ndi hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde Tribune quotidien ko ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e Farba Ngom mo ganduɗa kay hettama toon to pôle judiciaire financière ñalawma hanki o ɗum ko ɗum woni ko waɗi ɓe gardidi natal muɗum kamɓe ganduɗa kay kañum woni musidɓe janiyankoɓe ko ɗon kadi ɓe garti e konnguli omo ganduɗa kañum woni Mbaye Niang tawatedi e nder jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde Tribune quotidien jaynde quotidien le quotidien kañum arti ko yuti alhaali omo ganduɗa kañum woni on ɗon on haali ko yuti e Azer kam e ARCOP wondude ɓe ganduɗa kañum woni AOP mo leydi Sénégal kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbitande ko chambre civil commercial ko kañum kay woni ko waɗa waɗi saisir on ɗon dossier hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartini kadi e kettogol mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom mo ganduɗa kay hetta taw ko e jimadi ɓe ganduɗa kañum goni haralleɓe to banggue cellal woni tan docteur ɓe hono no wiiri kamɓe musidɓe janiyankoɓe jaynde quotidien le quotidien ƴeewoyen jaynde Walf quotidien kamɓe noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon crise mo ganduɗa kay teskama ɓe mbitande ko crise au sommet de l' état ɓe kollitino wonde kay sa joni hay sinno woni e nanodiral ɗeeɓi toon teskede kono nde ɓe kolliti Diomaye kañum nene woni e seeno omo ganduɗa kañum woni Sonko oɗo saaha joni ɗaɓɓande muɗum ko yidde dañde ko ina tolni e million ngaji ɗiɗi militant ɗum ina tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde Walf quotidien ƴeewoyen jaynde point actu kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon ceermami cottuma ɓe ganduɗa kay nana hakkude omo ganduɗa kañum woni jagorɗo leydi Sénégal tambiɗo ko yowiti e gueɗe ñawoje kam e omo ganduɗa kañum woni ambassadeur mo leydi France kollitide nde on
wonande kam musidɓe jeyne ko ɓe non ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe mbitande omo ganduɗa kañum woni jagorɗo e leydi o sikkata ha joni o woni ko toon to ministére des affaires étrangères ɗum ina tawe jeyne ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetende jeyde point acti kono ɗum ko kam musidɓe jeyne koɓe ɓe garti e Farba Ngom ko Farba Ngom hettama toon to pôle judiciaire financière kanko mo ganduɗa kay kañum woni maire de la commune des Agnamo hono no wiiri jeyde ganduɗa kay ko kañum woni jeyde wiyetende jeyde point acti jeyde les échos ko hen arti ɓe mbitande ko Farba Ngom kañum kay hettama kono de Farba yeddi ɗin ɗon tubamuyaji ganduɗa kay pawama e dow makko hono no wiiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ɓe gartini kadi e keppo ngendijo mo leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay nena goni e wero mumen toon to dinguiral maître Abdoulaye Wade toon to Diamniadio to ɗum ko gam wadde préparé heblanade ngal ɗon pottal walla ni on ɗon coupe d'Afrique des nations jogorɗo wadde toon to leydi Maroc kolli toon baroɗe jeetati ko kañumen kay goni ko puɗɗi taw tawtude gonɗon wero ngo keppo ngendijo mo leydi Sénégal ƴeewoyen jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde Vox Populi kam musidɓe jeyne koɓe ɓe garti ko no audition Farba Ngom ɓe mbi ko caggal nde Farba Ngom hetta e ñalawma hanki o omo ganduɗa kañum woni Dayirou Sarr kañum nene ene jogori hettede e ñalawma janggo o hono no wiiri kamɓe musidɓe jeyniyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jeyde wiyetende jeyde Vox Populi kono de ɓe garti omo ganduɗa kañum woni konngodi mo ganduɗa kañum woni Yacine Fall fawtude omo ganduɗa kañum woni ambassadrice mo leydi France tawte to e nder leydi Sénégal hono no wiiri jeyde Vox Populi jeyde coftal ɓalli nde jeyde ganduɗa kay kañum woni tribune sport kamɓe noon ɓe garti koye omo ganduɗa kañum woni Assane Diaw ɓe mbitande oɗo saaha joni ko kulhuli kay woni ko wona omo ganduɗa kañum woni Assane Diaw caggal nde o gagni beele Assane Diaw woni jogori tawtorede ɗon coupe d'Afrique des nations ɗum ɗo noon ko namdal jogori andede ko fayi yesso hono no wiiri musidɓe jeyniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetende jeyde Rewmi Sport ko kay jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde tribune sport kono ɗum ko kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e ɓen ɗon baroɗe jeetati ɗe leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay mbaɗi présent woni tan tawtornama ngal ɗon kebbungal ngal ganduɗa kay ko séance d'entraînement gadiɗo wonande keppo ngendijo mo leydi Sénégal bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kam norobinirade ko sifa e kele gadane jeydeji leydi Sénégal en jetti en jarni dendagal ɓen wattuɓe hakkillaji men Ayaw Pindi TV adi meɗen e rubinde jeydeji ko janggo wonata so gona haaji ɗo e nden min ɓe jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.